Nduɗo ko lewru yurmende wiyetendu saharu Ramadana. Nduɗo ko lewru yurmende wiyetendu saharu Ramadana. Wallahi yo Allah yaafo kala julɗo korowo lewru Ramadana. Wallahi nduɗo ko lewru yurmende wiyetendu saharu Ramadana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Al-faslu thalith. Naam. Fi saydi wa dhabhi. Naam. Qala Allahu ta'ala. Naam. Wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibin. Naam. Tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Naam. Fakulu mimma amsakna 'alaykum. Naam. Wadhkuru ismallahi 'alayhi. Naam. Wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Naam. Omo haalanno ge dagiiɗe. O wi hen, "Wa ma 'allamtum," e ko jannginɗon. Naam. Min al-jawarihi, e kulle conngooje. Naam. Mukallibina, taw ko nehaaɗe. Naam. Ene nguurta. Naam. Tu'allimunahunna, ɗo nganndine, ɗo nganndina ɗe. Mimma 'allamakumullahu, e ko Allah anndini on ko e waaño. Naam. Njanngen ɗo waaño haa ɗe mbaawa. Ɗum woni gila dawaaɗi, haa e ciile e ko nanndi hen. Naam. Oɗon mbaañira ɗum. Naam. Ɗin noon, fakulu, ñaame. Mimma amsakna 'alaykum, kala ko ɗi nanngani on. Wadhkuru ismallahi 'alayhi, mbiye hen bismillahi noon. Naam. Wattaqullaha, ndentoɗe Allah. Innallaha sari'ul hisab, Allah ne, Allah ko jaawɗo hasboore. Naam. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu. An nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala. Naam. Man ittakhadha kalban. Naam. Illa kalba mashiyatin. Naam. Aw saydin. Naam. Aw zar'in. Intaqasa min ajrihi kulla yawmin qiratun. Naam. Rawahul khamsatu. Naam. Abu Hurayrata wi radiyallahu anhu. Naam. Wonde Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, "Man ittakhadha kalban," Naam. kala jogitiiɗo rawaandu, Naam. illa kalba mashiyatin, Naam. so wonaa rawaandu reenooru, rawaandu aynooru, Naam. aw saydin, Naam. walla rawaandu waañooru, Naam. aw zar'in, Naam. walla rawaandu reenooru gese. Naam. Kala jogiiɗo rawaandu ko wonaa ɗe geɗe. Naam. Intaqasa, ene usto, Naam. min ajrihi, e baraaji mum. Naam. Kulla yawmin, ñande fof. Qiraat ɗum fodde qiraat. Naam. Qiraat noon, o wi ko mislu jabal Uhud. Ñande fof baraaji ma ne ngitte fodde qiraat. Ne gusse e baraaji ma. Naam. Jogori gasnude. Sarihu leso o wi, "Fala yajuzu iqtina'ul kalbi." Naam. To lesto jeeɗiɗi. Naam. To lesto o waɗi jeeɗiɗi, numéro jeeɗiɗi o. "Fala yajuzu iqtina'ul kalbi." Naam. Illa lil hirasati. Naam. Aw lis saydi. Naam. Wa taqaddama sharhuhu fi zar'i. Naam. Eyi, wa idlaqu kalbi lil intifa'i bihi. Naam. Yashmalu kulla kalbin. Wa alayhi al jumhur. Naam. Wa qala ba'du tabi'in wa Ahmad wa Ishaq. Naam. Illa al kalb al aswad. Naam. Fa innahu shaytanun. Naam. Wa yadhharu min hadha taharatu al kalbi al ma'dhun bi ittikhadhihi. Naam. Li anna fi mulazamatihi, naam, ma'a at-taharruz anhu mashaqqatun shadida. Naam. Fal idhnu bi ittikhadhihi idhnun bi mukmilati maqsudatin. Naam. Kal man'i min iqtina'ihi. Naam. Munasibun lil man'i minhu. Naam. Wa hadha la yunafi ghasla ma asabahu sab'an. Naam. Kama fil hadith as-sarih fi at-tahara. O wi nden noon, jogaade rawaandu dagaaki. Naam. So wonaa taw ko reenooru walla waañooru. Naam. Eyi. O wi so yiyaama rawaandu noon, ko naftortee fof tan, naam, kala rawaandu waawde wonde. Naam. Kono won e taabi'in en, ɓe mbi, so wonaa rawaandu ɓaleeru. Naam. Rawaandu ɓaleeru kam ɗum dagaaki tan, naam, sabu ɗum ko seyɗaane. Naam. Ndokken hadis. Rawahu khamsatu wa Tirmidhi wa Shaykhayni. Wa Tirmidhi wa Shaykhayni. Naam. Intaqasa min ajrihi kulla yawmin qiratani. Naam. Tirmidhi e Shaykhayni, naam, ne njaltini ɓe mbi, so neɗɗo jogiima rawaandu, taw wonaa waañooru, walla reenooru, naam, walla aynooru, intaqasa, ne usto, naam, min ajrihi, e baraaji mum, kulla yawmin, ñande fof, qiratani, fodde qiraɗuuji ɗiɗi, naam, ne ngusto e baraaji makko. Naam. An Adi ibn Hatimin, naam, radiyallahu anhu. Naam. Qala sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, naam, an saydil bazi. Naam. Qala ma amsaka alayka fakul. Naam. Rawahu Tirmidhi. Naam. Adi ibn Hatim, yo Allah wele mo, o wi, sa'altu nabiyya, mi namndima Annabi sallallahu alayhi wa sallam, an saydil bazi, raddo liwre, raddirde liwre, holko o wi heen? Qaala, o wi, ma amsaka alayka, kala ko liwre nde nanngam ma, nde ñaamaani haa ngarɗa, fakul, aan saahibi ɗum ñaam. Rawahu Tirmidhi. Wa anhu qultu, ya Rasulallah, inni ursilu al-kilaba al-muallamata, fa yumsikna alayya, wa adhkuru ismallahi alayhi. Fa qala, idha arsalta kalbaka al-muallama, wa dhakarta ismallahi alayhi, fakul. Wa in qatalna, ma lam yashrakha kalbun laysa ma'aha. Qultu, fa inni armi bil mi'radi as-sayda, fa usibu. Fa qala, idha ramayta bil mi'rad, fa khazaqa, fakulhu. Wa in asabahu bi ardihi, fala. Rawahu al-khamsatu. Kadi kanko haa jooni Adi, o wi, qultu, mi wino, ya Rasulallah, e hey ma Nelaaɗo Allah, inni no min, ursilul kilaba, mbiɗa wurta dawaaɗi, al muallamata, jannginaaɗi waaño. Mi wurta ɗi e kullon. Fa yumsikna alayya, ɗi nanngana kam kullon kon. Wa adhkuru ismallahi, mi wiya bismillahi noon. Alayhi, so mi wurta rawaandu ndu, mi wiya bismillahi. Fa qala, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, idha arsalta, so tawi a wurti, kalbakal muallama, rawaandu ma jannginaandu waaño haa waawi. A wi, wa dhakarta ismallahi, a wi heen bismillahi. Fakul, so nanngi tan ñaam. Wa in qatalna, hay so ɗi mbaɗi kullel ngel, ne woodan ma ñaamde. Ma lam yashrakaha, tawde kay renndaani e majji, kalbun rawaandu, laysa ma'aha, ndu jeyaaka e majji. Sabu rawaandu ndu so yanti heen, a anndaa hol heen warndu kullel ngel. Mbele ko dawaaɗi ma ɗi walla ko ndun. Tawde a anndaa warndu noon, hankadi a ñaamataa. Qultu, mbiimi, fa inni min kadi, armi mbiɗa werlo, bil mi'radi e gaawal, as-sayda raddaande. Mi werlo raddaande gaawal. Fa usibu, mi fiɗa nde. Fa qala, o wi, sallallahu alayhi wa sallam, idha ramayta bil mi'radi, sa werlima gaawal, fa khazaqa, ngal seeki, maana ngal yuli, ngal tufi huunde, fakulhu, ñaam ɗum. Fa in asabahu, so tawi ngal heɓiri huunde noon, bi ardihi, ko e sawre, ko e njaajeendi maggal, wonaa ko seeɓi ko naati e kullel he, ngal fii kullel ngel, ngal fiɗaani ngel, fakul, fala, wota ñaam. Hankadi ɗum ko huluƴa. Ko sawru ndu fii kullel ngel, ngel maayi, wota ñaam ɗum, sabu ɗum ko huluƴa hankadi. Amma so ko ceeɓeendi naati e maggel, haa yalti ƴiiƴam, ɗon so ngel maayi a ñaamat. Rawahul khamsatu. Wa lil Bukhari wa Tirmidhi, idha ramayta as-sayda fa wajadtahu ba'da yawmin aw yawmayni laysa bihi illa atharu sahmika fakul. Wa in waqa'a fil ma'i fala ta'kul. Wa lil Bukhari wa Tirmidhi. Bukhari, Tirmidhi no njogii hadis, ɓe mbii heen, in ramayta as-sayda, sa werlima raddaande, a werlima ɗum kural, fa wajadtahu, njiitoyɗa raddaande nde, ba'da yawmin aw yawmayni, caggal ñalawma walla balɗe ɗiɗi, njiiɗa ene maayi. Taw laysa bihi, alaa e mayre noon, illa atharu sahmika, so wonaa batte kural ma ngal. Hankadi a yenanaama kural ma ngal wari nde. Fakul, ƴettu ñaama. Wa in waqa'a fil ma'i, so tawi noon yani e ndiyam, taɗa maayi ko e nder ndiyam, fala ta'kul, wota ñaam. Sabu a anndaa ko wari ɗum, a anndaa kural ngal, a anndaa no wari ɗum. Taɗa anndaa ko wari ɗum, wota ñaam. Wa lil Bukhari wa Abi Dawud, yarmi as-sayda fa yaktafi atharahu al-yawmayni wa thalathata, thumma yajiduhu maytan wa fihi sahmuhu, qala ya'kulu in sha Allah. Wa lil Bukhari wa Abi Dawud, ɓen ɓe ngaddi hadis e mbi heen, neɗɗo mo ngannduɗaa yarmi as-sayda, no werlo raddaande kural, fa yaktafi atharahu, o rewa, o rewindo batte raddaande nde. Al-yawmayni, fodde balɗe ɗiɗi, wa thalathata, haa balɗe tati, omo yiilo kullel ngel. Thumma yajiduhu maytan, o tawa e ngel maayi. Wa fihi sahmuhu, o tawa heen kural makko ene tufi ngel. Qala, ɓe mbi, ya'kulu in sha Allah. Yo joomum ñaam, in sha Allah taala. En dagi joomum ñaam. Ɓay noon joomum yiitiri. Sabu omo yenana ko kural ngal wari ngel. Wali Muslimin wa Abi Dawuda. Fi lladhi yudriku saydahu ba'da thalathin. Fakulhu ma lam yuntin. E Muslim, Abi Dawuda kañum en njaltini, ɓe mbi, fi lladhi, e on neɗɗo, yudriku saydahu, jiitoowo raddaande mum, ba'da thalathin, caggal balɗe tati. O fiɗi ɗum balɗe tati, caggal ɗum fuɗɗi yiitude. Fakulhu, yo ñaam. Ma lam yuntin, ɗon ɗo fuɗɗaaki luuɓde. Amma so luuɓi hankadi, woto o ñaam, sabu no heewi lor e makko. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man sakana al-badiyata jafa. Wa man ittaba'a as-sayda ghafala. Wa man ata as-sultana iftatana. Rawahu ashabu sunan. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, man sakana al-badiyata, kala koɗɗo dow jeeri, koɗɗo dowri. Jafa, tan ɗaayat. Gooto jikkuuji kaamniiɗi. Wa man ittaba'a as-sayda, kala dewoowo e raddaande, ghafala, wonata beltiniiɗo, wonata beltiniiɗo. E wa man ata as-sultana, kala jahoowo e laamɓe, daiman, iftatana, dañata jarabi. So wonaa heen mbo Allah heɓɓiri. To lesso o wi, ey sara maftunan fi dinihi. Wa li Abi Dawuda, wa mazdada abdu min as-sultani dunuwan, illa zdada min Allahi bu'dan illa man asamahu Allah. Neɗɗo ɓattaako laamɗo mukk, so wonaa ɓeyda woɗɗude Allah, so wonaa heen noon mbo Allah reeni. Rawahu ashabu sunan. Wa ra'a Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu rajulan yakhdhifu. Fa qala, la takhdhif. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naha anil khadhfi. Aw kana yakrahu al-khadhfa. Fa qala, innahu la yusadu bihi saydun, la yusadu bihi saydun, wa la yunka bihi aduwwun, walakinnaha qad taksiru as-sinna wa taqfa'u al-ayna. Thumma ra'ahu ba'da dhalika yakhdhifu. Fa qala lahu, uhaddithuka an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu naha anil khadhfi wa anta takhdhifu. La ukallimuka kadha wa kadha. Rawahu thalathatu. Wallahu a'lam. Nduɗo ko lewru yurmende, wiyeteendu sahru Ramadana. Nduɗo ko lewru yurmende, wiyeteendu sahru Ramadana. Wallahi yo Allah yaafo kala juulɗo kooroowo lewru Ramadana. Wallahi nduɗo ko lewru yurmende, wiyeteendu sahru Ramadana.